tigi yeɓoyankoɓe Nangue TV on beltanama no fewi machallah, juulama duwama heddi ko wudira wasifa nde werte joni. ɗum ci alhamdulillah rabbil alamin, kartugol ceerno Bachir ceerno ceerno Abdoul Hayi Diallo, alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Habib mo Thiam Tidiane Fass ha joni mum ɗo. wudira wasifa nde nde werte joni ƴeewen. rabbil alamin, yeɓoyankoɓe Nangue TV machallah, wuddama gacci wudere nde en taggue alhamdulillah rabbil alamin inchallah. alhamdulillah rabbil alamin, yeɓoyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. min jetti Allah no fewi oɗo men kadi ñalawma mo ganduɗa ñalawma amde woni altine, walla français wi lundi, anglais wi monday, en hawre nogas lewru men yarkoma ittade ñaƴƴiɗe nogas de ɗo e wuuro Teddungo Madina Gounass, juma mawka ka Madina Gounass, alhamdulillah rabbil alamin. en tawtirama julkol ngol machallah, en tawtirama allahumma salama ɓangi filmata
tawtirama kadi yettugol ngol machallah wudorde nde wertere nde en jii nde taggete kadi en jii machallah waɗi fayida sanne e yiide e weeyo o madina gounas kala subaka e yiide seeɗa nde men ɓe hamdulillah alamin ɓe gandi ceerno meɗen ceerno jam tijjanta kañum oɗo saha woni ko Dakar ceerno Ibou Mar ceerno o waynima hanki kañumne kadi yaha Dakar to ceerno caggal wuuro ɓenna toon to ziyara Fass Maroc alhamdulillah alamin oɗo saha dental ngal wonde ɗo e ceerno Bachir mo ceerno tidɗalo jam Tidiani Ba e ceerno Abdoul Hayyu Diallo e dental ngal wondi maɓɓe kala alhamdulillah alamin o saha ɗo ko inɗeli he wona o saha ceerno Abdoul Hayyu Diallo heedi e inɗelɗi alhamdulillah alamin alhamdulillah alamin on tigi eɗen jetta musidɗo men Oumar Soybou Sarr toon to Belgique wadde golle tiiɗe golle mantini alhamdulillah alamin ɗon ɗo natirde galle ceerno karoje gonɗe ɗon ɗo Boleru ndu alhamdulillah alamin e nder finance uji men ɗi e nder vidéo ji men ɗi o yiino hen karo ndi mbawi hoɓɓirade seeɗa alhamdulillah o yii ɗum noon kadi bo jokkodiri o changé ɗum ha laaɓi ɗum ha laaɓi fewinta ha fewi waɗa karoje moƴƴe tiiɗe ɓuuɓɗe kadi waɗa har peinture muɗum courant muɗum foof Boleru fewna ha fewi machallah en jetti ɓe jarama fewi dental ngal foof heddi wonoma alhamdulillah alamin e golle tiɗɗe golle mantiniɗe alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin saabu inɗeli he wonon mbiɗen ni coynoton ceerno Abdoul Hayyu mbiɗen o ceerno Bachir ceerno ceerno Hamadou Bayel ceerno ceerno Ahmadou Ammar ceerno ceerno Habib ceerno Amadou Tidiane Fass Gounas alhamdulillah alamin Baba Mamadou Seydou Ban alhamdulillah e dental ngal foof alhamdulillah duwaw inɗelɗi alhamdulillah alamin amin amin rabbil alamin amin amin alhamdulillah alamin waɗaga duwaw inɗelɗi ɗum ko juuroyade ceerno hen juuroɗen alhamdulillah alamin ceerno Abdourahim Dia to Lenkiring alhamdulillah alamin coyni mom ɗo jawguel mi haaladde rabbil alamin ceerno Abdoul Hayyu Diallo ceerno Bachir rabbil alamin
biir Madiama Tidiane Fass donc Fada salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi alhamdulillahi rabbil alamin juurama gasi machallah goskina noon no bowal ko alhamdulillahi rabbil alamin Bachir Thierno alhamdulillahi ndey makko ko ɗiɗi goskina boolto ɗo goski juule alhamdulillahi
tabaski juulaɗo haji birkilan hulde ni machallah bandiraɓe noon to bowal Cerno Ceerno Jalan. Masjid Jarn dan tanggal Alhamdulillah. فاتحة صلاة الفاتحة. Amin ya rabbal alamin. Amin amin amin. Amin alhamdulillah. Amin masyaallah. Odo suka kadi fani kadi Allah wadi suka wadi lawol masyaallah. Altine en hawre nogas lewru men octobre jawñaji den nogas fi rejima wa ko madina ko nas alhamdulillah alamin keddo ko timmi lewi lawol alhamdulillah alamin. Ndi wiya Madina on je galle Ceerno alhamdulillah alamin. Alhamdulillah.